Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Haray musidɓe julɓe, nene gotoɓe, hande kadi kaka ngeru meɗen ɗo, ma ka duɗal meɗen ɗo, ɗe ka Alhaji Aboubacar Ndiare ɗo wonɗe. Haray ɗen invité ɓe hande kadi ɗo waɗangol en jababuyeji, ko yowiti e ɗe lande ɗe musidɓe meɗen moɓidiri ɗo addani en. Haray en limalɓe taw joni, haray en jintoto ka ojoji an ɗen, yer ko Allah taginani en feƴƴingol wo e ko ɓe newaniɓe ɗo ɗe honnentelan. Feƴƴinangol e wo haray ko ɗum ɗon jogitiɗen ɗo e futuro on yonude. Ɓay ɗen geli waɓu toon si hewti haray ala wo ko tonga en e goɗɗum goɗɗe si wona hara ko wonande fiiji sartiji ɗe nelaɗo accirno e meɗen ɗin. Haray, meɗen salmina on toon e salminangol Islamu ala wa hiya. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray karam ko en ko tooni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Na'udhu billahi minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala jannatahu wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ayyuhal mustami'una wal mustami'at. Naam, haray, en adora ɗo landal gotal ngal tawata, faamingal e nder hewtude e lande ojoji ɗi. Haray ko musidɗo men kadi goto, jogii muskila goto ka leydi ka ɓe wontiri toon, ɓe wohi ɓe ko ɓe groupe, ɓe moɓoliray fi juulugol, e nokku ɗon ɗe ka tawata kamɓe juulirde ɓattaki ɓe. Kono hoore kon ko juulirde ɓattaki ɓe, ɓe haldi ɓe fotti yo ɓe juul ɗon nokku wo, kono si ɓe fotti ɗon, juulugol, wano serte waɓutuji buy, ɓe inna yo baafe ɗen ko yo ombe si ɓe juula. Kono kamɓe landiɓe ɓen tawi hikma maɓɓe on hewta ha ka ɓe falto ɗum si tawi ko e sariya mo l'islam newni ɓe yowiti e si wona. Nokkeli goo kadi wano saa'i subaka on ɓe inna ko yo baafe ɗen uddite, ɓe poɗodiri haala seeɗa e muɗum, kono ɓen tigi tigi ɓe acci ɗi, ɓe e feere muɗum ɗen fii hotta wonu ko wiiɓe yo ferme ɓe mari goonga. Ɓe naray ko honɗum makan ɗon e ɗum ɗon. Ko nokkuure nde wona juulirde? Ina juulirde, ko ɓay ɓe alaa ka ɓe juula takko ɗon fof, ko ɗon ɓe mari ka ɓe juula sabu manque de sécurité on yahugol haa ka ɓe juuloyta toon. E leyɗe. Ko ɓe innanta ɓe ombu ko ta woɓɓe hawɓe. Haray no haɗa moɓodirgol ɗuɗugol ngol. Ɗum waɗi sabu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Eɗen anndi noddo ɓen ka l'islam no woodi nokkeli goo e nder aduna on, haray ɓe faaɗinana. Hara ko wiyete ndimankaaku, ko fanɗi o, ko fanɗi ɓe ala. Ɓe suusata feeñude, ɓe suusata ɓe jogii kon. Haray sabu on lorra ɗon si no woodi e leydi, haray ɗon ɗen ko yo ɓe gollitir hikma gasayɗo yaadude ko nafata ɓe e fii ko wallindirta e maɓɓe kon. Jooni si ɓe arii e nokkuure fii juulugol, tawi si ɓe arii ɓe juulii ɗon no gasa, poliisi ara nannga ɓe, maa ɗum woɓɓe goo ara sappo fii maɓɓe, hara ɓe heɓay lorra e mum. Haray ɓe waawi ombude pilaasiiji ɗin, ɓe naada hay paɗe ɗen nder ton fiyota anndo ko juulugol ɓe jokki. Wona ko ɓe fottani ɗon ko jokkere enɗam, maa ko ɓe fottani ɗon ɗen ko fii haaju musidal, maa ko fii haaju social goo. Ko wiyetee affaire muraaɗi jokkere enɗam. Ɗum ɗon haray ella alaa e mum, haa tuma Allah udditi ndin leydi ɗon, kañum kadi hara a waaway feññinde diine maa kan no faawiraɗaa. Hara juulirɗe heɓoto, centre islamique ji heɓoto, ko yowondiri e ɗin piiji fof ka goɗɗo feññinta diine mum hara heɓoto. Amma ɗo on, haa ɓe hewta on, nden toɓɓere ɗon, haray ɓe waawi ombude nokkuure nden, ɓe jannga ton ko ɓe janngata, ɓe juula ka ɓe juulata, haa ñande Allah on waylani ɓe ɗum ɗon, kañum kadi udditori wano leyɗe aduna luttuɗe en udditori. Ɗen anndi ka fuɗɗoode da'awa Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, nde wonnoo fewndo non hay sahaaba ɓen ɗuuɗaa, julɓe ɓen jogaaki doole, ko ka Daarul Arqam ibni Abil Arqam ɓe tummbondirayno haa yaaji seeɗa seeɗa, doole ɗen heɓori gokkun gokkun haa ɓe waawi non feññinde ko Allah jippinannoo ɓe, wa anzir ashiiratakal aqrabiin. Haa ko artata kadi. Yani leydi bee e fewndo muuɗum, e ko ɓe gasete huuwondireede e muuɗum fewndo ɗon. Haray si tawi alhaali ndin leydi ka ɓe woni ɗon fewndo ɗon, ko ɗon ɓe fewndi ka ɓitteendi, haray ɓe waawi huutorde hikma fii ɓe jokkira golle maɓɓe ɗen haa ñande Allah on wayli wo. Naam. Ok. Ko waddorano ko non. Boni. Ɓe inna ɓe, ɗum min ɓe yalti, dawi ɗo. Ɓe men tawa wona e Sonko. Si ari kadi futuro, ɓe inna ɓe kamɓe ma fere fof ko ɗo. Fanɗino. Ɓe ɓe dalil ɓe, jooni haray men faala. Yon faltu, yon faltan men ɗon. Ɗum nan lanndangal docteur. Ɓe walla men no newi. Yo Allah hawni en saaba. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hannde kadi meɗen mari lanndal. Meɗen woni julde, julde nden men waɗa e ɗum, men waɗa puisque men yara ko suudu woni julde. So en ari juulugol men, men fof men moɓondiri, ɓe inna men kamɓe, ka fenen subaka, ko ene fof ɗum ɗiɗi. Ɓe inna ɓe, ɗum min yalti dalil. Ɓe men tawa wona e Sonko. Si ari kadi futuro, ɓe inna men ko ngal ɗo feƴƴi jooni. Min ɓe ɓe dalil ɓe ɗum wonnaaki. Ɗum yare men faa. On yaafoto ko gore jam gooto kadi addi ɗo haray lanndal, haray noon ko mi wonɗo miɗo yalti buri on no ɗuuɗi, kadi ɓuuɓol ngol taali no woodi seeɗa, haray on tigi no haala kadi sansi seeɗa. Haray ko gore jam gooto addani mi ɗo lanndal o, o inni ɗe balɗe ɗo waddi e ɓeyngu makko e dimanche feƴƴunde sa. O naɓi ɗon dépense. O inni yo ɓeyngu makko ƴettu, tawde mo wallinno to mbuuɗi o koto makko jonnu ɓeyngu makko mbuuɗi dépense o yaha soodoya piiji. Kono ɓeyngu makko eno deesidi faydi, hay si ko dépense o woni naɓude, ko yo naɓan mo Orange Money ka téléphone makko. So naɓaali ɗon, hay si tawi o inni yo famille on ƴettu ɗon mbuuɗi ɗin jonna mo, faydi haray o ƴawataa mbuuɗi. O inni o yaha o soodoya ñaametee, jooni o yahata. Après, ɓe yettondiri seeɗa. O inni awa so a yahaali, haray wonaa ɓeyngu hannde yahanɗo yo hannde. O inni kadi o gasi o mo wakkili, kono o yahata. Ɓe yewti ɗon haa o inni an, hari ɗe balɗe ɗo fof en humpondiraali. Jooni noon ɓay en humpondiraali, a hannde min humpondiri, a inni lan dépense lanni, jooni mi noddi koto an, yo jonne ɗon mbuuɗi, mbeɗa ko wooɗa soodde dépense, ko yaha soodoya. O inni wono. Ɓe yeddondiri seeɗa, o inni awa, sa waɗaali tun ɗum ɗo, haray wonaa, haray tigi tigi on, hay yawɗa. Debbo inni wo kan kadi o wakkilike, o yahata o soodoya ko o yahata o soodoya ñaameteeji ɗi. Kono mo wakkili awa yawgol. Debbo on immi ƴetti wo poore mum, o ƴetti bagage o makko, bagage seeɗa de, après o yehi ka maɓɓe. O lanndi lan noon, haray ko honno? Haray dewgal ngal ɗon ko honno woni entre maɓɓe ɗon? Haray ko wowle kan haala ɗon? Haray woni tigi tigi on cergal ka, haray si debbo on arti, haray ɗum ɗon kontaaka cergal. Haray ko ɗum ɗon o lannditaade. Si tawi woni debbo on ari, hara ɓe yahaali, debbo on arani hoore mum, si hawri haray woni cergal, e si haray haa jooni, so arti ɗon haray tigi tigi on, haray wona, haray seeɗa, haray si tawi hawri ko cergal, e si na cergal, sabu kan haala makko haray daro waɗo. Annda so lanndal ngal faamini. Bismillahi rahmani rahim. Haray fii cergal ko huunde welnde heɓude haa ko ɗum waɗi neɗɗanke faalaaɗo wondirde e ɓeynguure mum no moƴƴiri, mo haani reenude hunnduko makko kon, o suɓa ko o wowla. No yaawi sut ko cergal heɓotoo si woti reenaali hunnduko muuɗum kon, o reena ɗemngal makko ngal, o suɓa ko o wowla. Si tawii goɗɗo fewtii ɓeyngu muuɗum, woni ko e telefon, woni ko binndol, woni ko haala ɓe fewtondiri, hara hiɓe sutondiri. O inni mo, "Sa waɗaali huunde kaari, haray a seeri. Sa waɗaali huunde kaari, haray mi accitiima." Wano o wiiri ɗon non, so o yahaali ka o wii ɗon yo yahu, o soodoya maakiti ko o wii kon yo soodoy, ma o soodoya ñaametee ko o wii kon yo soodoy, ma o soodoya maafe ko o wii kon yo soodoy. So o waɗaali ɗum, haray na o ɓeyngu makko hannde kadi. Si tawii debbo on waɗaali sarti mo o waɗi on, mo o wowli on, haray wonii cergal hakkunde maɓɓe. Si wonii non ɓe moƴƴintinii e nder cergal ngal ka nder edda, debbo on artii, haray yo anndu o kontii, o heɓii cergal gootal. Si tawii ko nde wootere o acciti mo, yo anndu o heɓii cergal gootal. Maadaama o yowii ɗum ɗon e hoore on ɗon sarti. Ko ɗum waɗi cergal ngal no mari konnguɗi feeñuɗi, wano wi'ugol accitii ooti, seerii mo, e konnguɗi ɗi tawata no soomi ma'ana, yaani no soomi ma'ana nder ton, ko hollata cergal. Hay so tawii na konngol feeñungol, maa no yowondiri e sartiiji, sifa ɗum ɗon ko ka sartiiji jeyaa. Si o wii ɓeyngu makko, "Sa yahaali ka marché, o artaa hannde," maa ɗum, "Sa yahaali ka marché, soodoyɗaa huunde kaari, haray mi seeriima," oya inni, "Mi yaataa, mi sali, min kadi mi wattaa," haray wonii cergal. Ɗo on yo anndu o heɓii cergal. Yo reeno ɗo e yeeso fii wota o wattu ɗimmal. Si tawii o wattoyii ɗon ɗimmal, hara o hewtoyii ka nokkuure hulɓiniinde, hara o hewtii ka gaawol ɓurngol hulɓinaade. Haray ko yo daro, yo o suɓu ko o wowlata kon, yo reenu ɗemngal makko ngal. Kono si debbo on artii ka nder edda ɓe moƴƴintinii, haray ɗon cergal ngal wonii go'o. O artirii mo lanni. Amma hay ɗon kadi so o accii haa edda makko on lannii few, so o artirii mo, haray bee ɓe humitoyoo dewgal ngal hannde kadi, ɓe heyɗintina teŋe, ɓe heyɗintina kumal ngal. Ɗum woni gorko, si o tikkii, fewndo ka o tikki ɗon, yo deƴƴu. Ko ɗum ɗon ɓuri mo moƴƴande di e wowlude. Naam. Ok, ɗo ko sonnaajo wi'i wo ko goɗɗo nawni telen hitaande jooni. E wo non, ono ko tension on liɓi mo. Junngo ngon senngo goo maayi, wo o yanngodi e muɗum, kono tellal wo haray non, e nder ko o yanngodi e muɗum kon ko ka senngo labtaane. Wo jooni haray ko honɗum wasiyiɗon mo? E ko du'aawuji honɗi e gasata waɗde fii e ɗaɓɓugol cellal fii o nawnaare ko yani e makko ɗo? Haray si tawi woni goɗɗo heɓii wano nawnaare sifa on alhaali, ko yo ñawndu. Ko yo ñawndu, ko ɗum woni waɗugol sababuuji ɗin. Allah no daali, "Wa ja'alna li kulli shay'in sababa." Piiji ɗin fof Allah no waɗi sabu ñawndagol ngol ko sabu sellugol. E nder ɗum ɗon non, kañum kadi o wallitora du'aaji, o yottora Allah subhanahu wa ta'ala, o yottora ka makko du'aa'uuji moƴƴuɓe ɓen, ɓe o tanƴini no moƴƴi, no ñaama halal, o toroo ɓe du'aa. Karamoko en, mi torike on du'aa, yo Allah on sellinam, nawnaare heɓii lan, mi torike on yo du'ano lan, yo Allah sellinam. O yottora ɓe o tanƴini ɓen no moƴƴi, ɓe o jikkaaɓe ɓen ka moƴƴere, jikkaaɓe ɓen no ñaama halal. Kan kadi, o wakkiloo e waqtuuji ka jaabotoo ɗon o du'oo. Wano ka batte julde farilla, o du'oo yo Allah on okkor mo cellal. Batte noddinaandu, o du'oo yo Allah okkor mo cellal. Ko wano non kadi batte janngugol makko Alqur'aana, o toroo Allah yo Allah lan ɗon okkor mo cellal. Wano ñalaaɗe juma ɗen, o toroo Allah yo Allah okkor mo cellal. Amma innugol ko ɗum ɗoo du'ortee, himo waawi ndaarude ka Sahih al Bukhari, si tawi woni maa ɗum on ɗaɓɓa o ndaaranay ɓe mo, du'aaji arɗi ton fii ko wi'etee du'aaji fii cellal, ko Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam janngaynoo fii nawnaare. O toroo Allah, o torora ɗum ɗon, yo Allah lan ɗon okkor mo cellal. Ko wa non kañum kadi aayeeje no ka Alqur'aana ɗe tawata no du'oree fii kañum kadi cellal, wano aayeeje ɗe ɓe innata ayatu sifa, aayeeje ɗe tawata hiɗe mari ton yewtere fii cellal. Hooti du'ora ɗen kadi toroo Allah cellal. O jannga wano qul huwallahu, qul a'uuzu en ɗiɗi, ayatal kursiyu, o toroo Allah cellal. E ko wayi wa mum. Du'aaji arɗi ɗin ka baabu ruqya, o moccitora ɗin ɗon, kañum kadi o toroo Allah cellal. waqtuuji ɗi tawata no tanƴinaa nde du'a jaabi e mun ɗin fof o waɗa ɗum. Naam. Naam, oɗo kadi ko lanndii wo ko wano ɓee moƴƴinooɓe wure. Jooni non ɓen ko fay ɓe hoccata pootiiji, goɗɗi ko pootiiji yarirɗi beere, goɗɗi ko pootiiji henken e ko waytano sifa ɗin piiji fow e ko waytata wano o zi. Wo ɗum fow mooɓindiree, ɓeya naɓa honcinoya ɗum haa wona ndiyan bollan laaɓuɗan pos, ɓe moƴƴinira ɗum wure. Wo est-ce que non haray ka lislaam no dagii ɗee wureeje ko wona e defireede kon ka ñaamiree? Naam. Haray goɗɗum e miranji beere, hara ko baafata, maa wi'en fugan, hara kono ko miranji beere, tumbiranooma beere, beere nden ittaama e muuɗum. Si tawii ɗum ɗon waylaama alhaali mu'un no woniri ɗon non, batte beere nden iwi, sunnaama, honcinaama, taayinaama, wattaama aalaaji gaseteeɗi gollireede, haray no dagii, ɗin aalaaji ɗon haray no laaɓi kañum, ella alaa e mu'un. Si goɗɗo ƴettii wano on baafata, maa sila, maa ko yowondiri e on fugan, o yahi o honcinoyi, o watti wureere, maa o watti ñeddude, maa o watti goɗɗum goo, si ɗum ɗon defiraama kala ñaametee haray no laaɓi. Ko yeddondiraa fii muuɗum, ko pooti hun kun ka kun woni ɗon fewndo ɗon. Pooti hun henikin kun, maa ɗum ko wayi wa mu'un, hara ko miran beere. Hara fewndo ɗon no leppi batte beere nden iwaali e muuɗum, maa hara publicité, maa ɗum waccugol fii beere nden cuɗande fii yo nde yimɓe ɓen yiɗu nde. Ɗum ɗon no e mum. Ɗum ɗon si tawii no huutoree e waɗiree ñaametee, wano ñaametee dagiiɗo ñaamugol, maa njaram, maa ko nanndi e mum, hara ko dagiiɗan ñaamugol. Haray ɗum ɗon, e karamokooɓe goo no wi'i, si tawii ko huunde yornde waɗira, haray bonnataa e huunde. Ko waɗi ko beere nden laaɓi, batte mayre on si tawii lootaama, haray tuuna. Kono maadaama non kadi binndi no winndi e mum heniki, maa no winndi e mum Skol, kon ko ton kon Skol, maa no winndi e mum Guinness, maa no winndi e mum inɗe beere kala ko waɗaa fii waccugol nde, haray julɗo o na e huutor ɗum ɗon haa o wallitoo fii waccugol beere nde. Amma miran on ka woni ɗon ko batte muuɗum on, si laaɓɓinaama, haray soɓa. Naam. Haray kadi ko lanndal hikkitingal ɗo ngal kadi ko musiɗɗo men lanndi wo audio no woɓɓe no créé groupe ɗo, ɓe naadi ton non audio fii janngugol gila laabi jeeɗiɗi haa yeeso on, kono naa mo en laabi jeeɗiɗi ɗum ko honɗum, ko iza zulzilatil ardu, haa ka ngol lanni ɗon. Wo ɗum ɗon ko lekki dekkinol. Lekki en ɗum? Lekki dekkinol. Ɓe neɗɗo si ñamminaama, wo ko suwa o tuutay, ko dekkiniraa ko, maasinaa ɗum o yaltira ɓaawo hoggo. Wo jooni non ɗum ko e nder balɗe tati on tii waɗata ɗum, waray fow lanni yaltude. Wo non jooni kanko ɓay o yi'i ɗum e nder groupe ka tawata telen 11000 yimɓe no hawti on groupe. O wi'i yo addan en ɗum ɗo annden ko honno, ko ɓay himo juuti, ko ɗum haɗi mi waɗa mo ɗo, fow waawa nande mo. Haray ko ɗum o faala anndude, wo so tawi hawri no selli. Ko on ɗo wowli, kono ko e binndi iwi, e so tawi hawri ko Ina ko iwi e binndi fow selli. No woodi buy ko winndetee e binndi, hara sella. Goɗɗum no ton hara ko winndetee e binndi fii ɗaɓɓirɗum jawdi, maa ɗum ɗaɓɓirɗum teddungal, maa ɗum ɗaɓɓirɗum anndugol ko wirnii, maa ko nanndi e muuɗum. Naa ko winndi e binndi ɗin kon fow selli. Groupaaji kadi ko woni wowlude e radiyooji, wonaa ko woni ton kon fow tuugetee e muuɗum. Wonaa wonɓe wowlude ka radiyooji ɓen fow konnguɗi muuɗum selli. Maa hara hiɓe suɓude ko selli ɓe wowla. Hara ko ko yowondiri e tuugande sellunde. Goɗɗum no ton ko defte njulaaku ɓe woni ƴettude ɓe huutora. Defte ko ɓe innata lasraari maa ko nanndi e muuɗum. Amma fii on ñamminol, ko honto ɗum iwri taw? Ko honno goɗɗo anndita goɗɗo ñamminii goɗɗo mbileyaagal, maa ñamminii mo goɗɗum yo tuutoy maa yo dogoy maa ko nanndi e mum? Ɗin piiji haray no hatojini e wiƴƴiteede haa anndee ka iwri, e ko honno waalori, e ko honno woni tuugorde ka ɗum ɗon iwri ɗon. Kono masdar, yaani jolirde yewtere nden no ɓe woni hollirde non, yo woti janngu ɗum ɗo hasaaba kaari, yiltoo kañum kadi o tuuta e ñamminol ngol, maa o doga ñamminol, ɗum ɗon hoolortaake. Yani tuugorde sellunde alaa e sifa ɗum. Ko ɓuri heewde kon e ɗin piiji ko e defte njulorɗe woni yaltineede, hara tuugande alaa. A yi'ataa ɗum ka Sahih al-Bukhari e Muslim, a yi'ataa ɗum e Sunanul Arba'a, a yi'ataa ɗum e Muwatta, a yi'ataa ɗum e defte selluɗe. Aazanallahi ko ka Alqur'an al-Karim kan ko nanndi e mum. Ko ɓuri heewde kon ɗum ko defte qissaaji won ɗum tun hiitaade piiji fii innugol kamɓe kadi ɓe heɓi ko ɓe nafira jamaa. No woodi ɗo radiyooji buy hara ko sifa ɗin alhaaliiji ɓe wowlata. Maa ɗum ɓe yaltina ɓe inna yimɓe ɓen yo jooɗo habbo e ɓe moccande ɓe, ɓe waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum fof no heɗeede jooni ka radiyooji. Ko yewtetee kon huutoree ka nder diina ko taw hara no mari iwdi sellunde, yani jolirde sellunde, no mari tuugorde sellunde, si tawi tun ko ka diina huutortee. Amma ko huutortee muraaɗi aduna, ɗum ɗon no waawa wonde tinnaare joomum. Ko yowondiri kon e diina kan, ɗum ɗon bee hara no mari tuugorde ka deftere Allah, maa ka sunna Nelaaɗo Allah, maa ka tinnaare karamokooɓe ko tawata ko tinnaare marnde dalil, tinnaare jogiinde dalil. Amma tuɓuusuuji ko ɓe addata ɗon, inna kono cortewol kaariwol janngungol hasaaba kaari, adaduuji capanɗe hasaaba kaari, maa ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum fof ko e golle ɗaɓɓirɗum jawle e defte lasraari wona itteede, ko nanndi e mum hara alaa tuugorde sellunde. Haray juulɗo moƴƴo jogiiɗo aqiida selluɗo, finde sellunde, huutortaa ɗin piiji. Naam. Ok, haray oɗo ko sonnaajo wonɗo yaasi. Naam. O jannguno ka men ga haa o hewti niveau goo, kono nanndi, no mi faamiri non, o ɗaɓɓuno ga, o heɓaali ma o yahi o waɗaali bac. Jooni non himo faalaa, ɓay o jommbaama, wo kontirgol ton, kontinirgol jannde nden ka leyɗe ka o yahi ton, Moyen-Orient o. Naam. Jooni non wo si tawii hino sella ka o nula ga, misal, ɓe soodana mo bac, ɓay o heɓaano. Soodana mo? Bac. Ɓay o heɓaano, o yaha o fuɗɗitora ɗum ɗon ton, o kontina jannde makko nden. Si tawii ɗum ɗon ko ko sellata, e waɗugol on noone ɗon, ɗe si tawii hawri ko heɓoyto e mum yeeso, wano ñaameteeji, tonooji, nafakkaaji. Si tawii hawri ɗum ɗon jeyataake e harmu ɗum, sabu kaydi ndin ka tawi no ndi iwri ga non, haray naa ko laaɓi. Kala kaydi ndi tawata heɓorii fenaande, hara ko fenaande ndi heɓori, haray wi'ataake no dagii ɓay ko e fenaande heɓori. Amma no woodi nokkeeli goo ka tawata sariya on no yaafoo fii ɗaɓɓugol huunde ɓurnde himmude, huunde ɓurnde tiiɗude. Jooni e misal, goɗɗo ara ɗoo haray mo janngi moƴƴa, mo janngi Alqur'aana haa mo hunjii buy, kono o heɓaali kaydi ko hollata niwoo ganndal makko ngal. O ara jooni e o markaz o ɗoo, on ndarndoo mo, o tawa emo mari ganndal moƴƴa, emo hunjii, o wallitoo mo fii no o heɓira ndin ɗon kaydi hollayndi niwoo makko e walla ganndal makko, fii yo o waaw feƴƴinde ɗum e leydi goo, ɓe ƴetta mo fii yo ɓeydo ganndal. Ɗum ɗon haray no yaafaa, sabu no lorra on, no eɓɓaa yeru ko tawata ko nafa tun woni aroyde yeeso. Amma innugol jooni o ti heɓii ganndal, jooni mo jogii ɗoo soodugol bac, maa ɗum sooda ɗoo ɗe licence, maa sooda ko nanndi e muuɗum. Ɗum ɗon si tawi ko fii maslahaaji adunayankeeji, haray no waawa ka tawata si tawi ko daruura fii heɓugol kaydi e leydi go'o, no yaafee embere nambara ko o ti jogii kon. Ko waɗi fenaande nde waɗi ɗon nden hinaa fenaande lorraynde goɗɗo, maa ɗum sonjaynde, ko fenaande fii yo yaaru yeeso e fii maslaha aduna mo tawata kañum kadi ko fii diina kan wallitoto. Si ko ngon senngo ɗon yaara, haray Allah subhanahu wa ta'ala no anndi anniyee makko on, no anndi kañum kadi faandunde makko nde, ko fii yo o wallito, ko fii yo o heɓu doole no o ɓeydira nafude. Jooni o janngii ɗoo Faransi haa o heɓii niveau toowuɗo, kono o heɓaali kaydi. Alaa kadi laawol no o heɓira kaydi okketeendi. Bee si tawi wonii ɗen o jonnu goɗɗum fii yo o heɓu ndi, hindi yaadi kadi e lefu ganndal makko ngal, darja ganndal makko ngal no yaadi e muuɗum. So o heɓii ndin ɗon kaydi kadi wonaa yeddirdi Allah. Ko wonaa ndi gollireede fii no o nafira julɓe ɓen e fii no o wallira diina kan, e fii no o wallitora ɓeynguure makko nden, Haray ɗum ɗon fof ɓay Allah no anndi annuyee makko on, haray himo yaafa. Kono ɗum ɗon fof kañum kadi innataake fenaande nden no dagii sabu ɗum. Kono noon himo yaafee sabu lorra mo o jogii on, ɓiƴo mo o heɓi on. Si tawi tun ko fii golle moƴƴe woni waɗirde e annuyee moƴƴo, ko lorrataa hay e gooto, ko nafa tun aroyta, ko tawata wallay diina kan, haray no yaafee sabu ɗum. Naam. Machallah. Oɗo kadi ko lanndii ko fii programme jommbindirɗo e gorko, ɓe woni duuɓi 10, ɓe jiidodaali. Jooni noon wo, est-ce que haray kamɓe hiɓe waawi luttude ngal dewgal ɗon? Kaa hiɓe waawi ɗaɓɓude solution gooto kala maɓɓe? Ndaara si yaaray e senngo, ɓe serta. E goɗɗo kala maɓɓe, si tawi hawriino Allah no arsiki ɗum ɓiɗɗo e goɗɗo goo, awa, haray alhamdulillahi, si ko liddu mum kadi, haray ko ɗum Allah. Haray no jeyaa e nafaaji dewgal ngal jiidagol, si tawi Allah no arsiki owti. Kono Allah subhanahu wa ta'ala daalaniino en ka deftere makko, "Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukur, aw yuzawwijuhum zukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima." No woodi woɓɓe hara ko ndimarɗiiɓe few, Allah taginaali owti jiidi, hara ndiyam ɗan o mari ɗan waawataa jiidaade, waawataa heɓude ɓiɗɗo. Mon, si tawi Allah jarribike owti, o heɓi on ququmu, ko wiyetee kon ndimarɗagol, hara o waawataa heɓude, ɗum ɗon haray ko yo muññano Allah. Amma si tawi noon himo tanƴini ko kanko e oo ɗoo debbo woni, himo tanƴini himo mari cellal, ko kanko e oo ɗon woni Allah arsikaali ndiyam maɓɓe ɗan yo fottu fii yo jiida, yo jiido, himo waawi jommbude debbo go'o, o ndaara si tawi Allah wallay mo o heɓa ɓiɗɗo goo. On debbo kadi si wonii ɗon haa tawi ndimarɗagol ngol juutii, o ɗaɓɓii lekki, o waawaali heɓude, himo waawi ndaarude sabu go'o o torto hoore makko, on moodi makko accita mo, goɗɗo goo jommba mo, ndaara si tawi wonii Allah no fodi mo heɓugol jiidi. Si tawi wonii goɗɗo heɓaali jiidi, haray mo mari suno moolnaaɗo e annde moolnaande, haray mo yaananaa yo jommbu goɗɗo goo kadi o ndaara si Allah okkoray mo. O debbo ɗaa kadi ndaara si goɗɗo goo jommbay mo fii yo Allah arsiku mo jiidi. Haray ɗum ɗon wonaa ella non, ko ɗaɓɓitugol laawi ko tawata no yaadi e sariya. Goɗɗo jommbii goɗɗo, ɓe wondi haa o jiidaaki, yo ɓe ɗaɓɓu lekki taw. Si ɓe ɗaɓɓii lekki non, kin lekki heɓaaki, hiɓe waawi muññondirde, ɓe jilla, woɓɓe kadi ɓe ndaara. Yani debbo on jommba ka gorko go'o, maa gorko on kañum kadi jommba debbo go'o, fii ndaarugol si Allah arsikay ɓe jiidi. Haray ɗum ɗon ko jeyaa ɗum e dambugal yettiniingal, hinaa hawre wonata, ko ɗaɓɓugol laawol. Naam. Ok, oɗo ko lanndii ko fii dennabooji ɗin. Wo ko neɗɗo mo tawata haqqe, honte lan, dennaboo, si tawi hawri ko farilla maa o tigi denna hay si o alaa feere muuɗum. Kaa ko saa'i o heɓoyi feere o watta. Si tawi noon o muññinii kadi haa tawi o heɓoyi, o ronki heɓoyde feere, o maayi hakkunde muuɗum. Si tawi hawri, honninante lan, on boobo ko innanooka kon, ɗum haray kanko mawɗo boobo on himo mari bakkaatu e muuɗum, kaa o alaa bakkaatu. Maa kaa si tawi hawri hewti o ti alaa, si ko farilla maa tun o tigi daranoo bolondaa muuɗum, maa ɓurɓe hiɓɓude ɗum ɓe, ɓe walla mo heɓa ko dennira. Haray si tawi woni Allah arsiki goɗɗo ɓiɗɗo, haray ko neema dewgal ngal heɓi. Si tawi woni ɗen himo mari feere, ñande 7 boobo on ka aduna, ñande balɗe 7 on timmi, yo o rew e laawol dagiingol wo, o heɓa dammol, o hirsa, o waɗa ɗum ɗon sadaka, ko feññina innde boobo on. Ɗum ɗon ko sunna tentinaaɗo. Bon, haray noon si tawi woni Allah ɓittinanii ooti, tawi o maraa coggu dammol few, haala haalaaka fii ko ɓeydetee ɗon e sadaka, ko coggu dammol tigi woni alaa. Haray no fukkii e hakkee makko haa ñande o heɓi o. Allah daali, "Laa yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha." Jooni haray o innataa yo ñawlor sabu ɗum, maa yo wujju sabu ɗum, maa yo fenu sabu ɗum, fii yo heɓu. Haray no fukkii e hakkee makko haa ñande o waawi. Ñande 7 on, so o heɓii feere dammol kol, mo hirsude kol, o feññina innde boobo on. Amma boobo on kan innete si ɗa faalaa ñande heɓuɗaa mo. Ñande o jibinaa, a innay mo ɗon, mi innii mo Mammadu, ma Ibrahima, ma Umar, ma kala ko wi'uɗaa mo innde julɗo. Amma hirsugol dammol kol, ɗun ɗon ɗen wonii e daande maaɗa ñande 7 makko on, si tawii hiɗa mari feere muuɗum. Si tawii a maraa feere mun nden ñande, hiɗa waawi wattirde yeeso kadi, wattaa ɗon balɗe 7. Si tawii nden ñalaande ɗon kadi hewtoyi ka 14, tawi a maraa, hiɗa waawi wattirde yeeso kadi, wattaa balɗe 7 kadi. Si tawii Alla addanii ma yolɗeende, tawi a heɓii feere mun, hiɗa hirsude dammol kol. Si feƴƴii ɗon, hannde kadi nde heɓuɗaa o, innaaka ko hikka maa ko arata maa ko artoyta. Nde heɓoyɗaa o, haray kol dammol ɗon no e hoore maa an o gorko, konti ñamaande, fii yaa hirsan ɗun ɗon o ɓiɗɗo maaɗa. Ɗun ɗon ko jeyaa ɗun en e ko waɗɗii ma an baajo on, ko hakke wonɗo hakkunde maa e ɓiɗɗo maa on. Kono si tawii feere heɓaaki kadi haa ootii maayii few, haray la waɗɗaaki, haray fukkike. Ko waɗi kattanɗe heɓaaki. Jooni non ɓay tun kattanɗe heɓaaki, haray fawaaki ootii, Alla fawataa mo ko waawataa ko. Naam. Naam, haray ko hikkingal ɗon ngal ko fii ka golle. Gollidooɓe ɗiɗo, paykun e mokobaa, hiɓe gollida e fuuru bireedi. E ɓe ronki. Kono o nanngidaali mo e goɗɗum, kono o nanngi kon. Ɓay o wowlanaama, kono o jaɓaali taw wowlude prix fixe ko o gollidirta e kanko e paykun kun. Kono paykun kun kadi wonno lanndi kañum kadi, ko honɗum woni ñaawoore makko ɓay hari himo wujjude oya? Haray ko wi'etee kun huuwondiral gasataa e ɓaawo haldigal. Gasataa e ɓaawo haldigal, e ɓaawo waɗugol sartiiji ɗi tawata no dagii ka Lislaam. Ko e hoore hen ɗum wonɗen gollidude. Ko e hoore yo mi ekkito tun, mi heɓa yeru ko mi ñaamata kon, kaa ko e hoore a yoɓay lan lewru bee lewru. Kaa ko e hoore ko en yaltin si ton on heɓike sende. An jom manankun on, haray ɗa itti manankun on, min jom golle ɗen, miɗo itti golle ɗen, sendiren pasenteeji no haldirɗen wo. Halden ko nii sendirten. Kono gasataa ka yimɓe gollita ɓe halda. Ko bee ɓe halda goɗɗum. Si ɓe haldii kadi, ɓe yaha e hoore on sarti mo ɓe haldi e muuɗum. Si tawii tun ko sarti mo Islaam on dagini, haray ko ɓe yaw e hoore on sarti. Hiɗen gollidude. Hiɗa mari fuuru. Hiɗa mari coggu farin. Min kadi miɗo waawi golle ɗen. Miɗo waawi jiiɓude farin on, miɗo waawi juɗude. Jooni non, lewru bee a yoɓay lan hasaaba kaari, maa saaku farin bee mi heɓa kaari, si miɗo faalaa mi yeeyta, si miɗo faalaa mi ñaama, si miɗo faalaa mi okkitira. Kono bee halde ko e hoore ɗum ɗoo na yaheede. Maa ene tigi tigi on, ko a paykun, si tawii ɗa faalaa ar mi ekkite juɗugol. Haray eɗen anndi ko e hoore ekkitagol arɗaa, ko amparantiyaagal wonɗaa waɗde, wonaa a yoɓeteeɗo. Haray eɗen yaade e hoore ɗum ɗon. Kono kala ka janfa kan naati nder ton, haray harmi, harmanii janfiiɗo on. Jooni wano on ɗon, kanko e patronjo on, ɓe haldii yo ɓe gollitu. O okkora mo seeɗa, maa ɗum o yoɓa mo seeɗa, maa o wallitora mo seeɗa, haa on marhala mo o fewndodi e muuɗum ɗon feƴƴa. Si tawii wonii on alhaali maɓɓe ɗon feƴƴii, oya ɗigginii golle ɗen, maa ɗum ɓe heɓii manankun e nder muuɗum, ɓe haldoya non ko yoɓoyta mo yeeso, haray ɓe anndondiri. Ko e hoore ɗum ɗoo wonɗaa gollude, ko e hoore ɗum ɗoo wonɗaa ɗoo, ko e hoore ɗum ɗoo ɗen wonɗen yaade. Lewru bee mi jonnete ko ñaamataa kon, maa ñallal bee mi jonnete yeru ko ñaamataa kon. Ammaa non si kanko paykun kun o suuɗitike patron on, o wujjii mo nder ton, haray ko yo jonnitu mo ko o wujji kon, maa o toroo mo yaafuyee, o feeñana mo kadi ko laaɓi poy, wonde nde kaari, lewru kaariiro mi wujjeno huunde kaari, jooni non ɓay ko hakke maa, miɗo faalaa min no mi sortora hakkunde an e Alla, mi torike ma accanan ko mi wujju maa kon, maa ɗum e hino coggu muuɗum mi yoɓii mo. Kono ɗum ɗon bee o waɗa. Si o lunndike tun, o janfike, haray ɗum ɗon bee o feññinana janfaaɗo on, on ɗon kadi muññanoo mo, yaafoo mo, maa ɗum so o inni o yoɓinay mo, o yoɓina mo, haray ɓe anndondiri e fii muuɗum. Naam. Haray on ɗo ko gorko taƴotooɗo ɓeynguure mum. Hara hay ɓe hiwrotoo mo, jaɓataa, muññaama. Naam. Si tawii debbo no mari jikku bonɗo, wondigal bonngal, Hara o ndaari kanko gorko on, o tawi so taƴike mo yeru balɗe tati, yiltay alhaali debbo on, moƴƴintina jikku makko on, haray no dagii ka o taƴoo mo yeru balɗe tati on. Amma si feƴƴii ɗon dagataako. Allah subhanahu wa ta'ala holli marhalaaji ne'ugol debbo, yani hella ka ne'ugol. O holli kanko Allah subhanahu wa ta'ala e nder aya ka Alqur'aana ɗon, o inni, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna." Marhal ara non ko yaha waajo mo. Si tawi a waajike mo haa waaju ngun nafaali, o wi kadi, "Wahjuruhunna," ka lelanɗe, e ka mbalndi fii ne'ugol. Si tawi ɗum ɗon kadi waɗaama nafaali, "Fadribuhunna," piyee ɓe piggal needi. Hara kadi non ko piggal needi, na piggal banningol, na piggal lorrugol. Ɗi non hinaa yo muusu go'o, ɗiɗi on kadi wonaa feƴƴu loyru sagi tun, piggal ngal barminta hollugol tun ko wonaa ɗo ne'eede ni. Amma taƴagol mo dumunne juutuɗo, ɗum ɗon dagataako. Goɗɗo taƴataake ko fawi balɗe tati. Si feƴƴi balɗe tati, haray taƴagol ngol ko ooti okka kon lanni. No woodi non woɓɓe kañum kadi wonday ɓe yiidataa e ɓeyngu muɗum e nder dumunne juutuɗo. Ɓen ɗon kadi no okka lebbi nayi. "Lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa in azamu talaqa," haa kaayeeje ɗen hatti ɗon. Allah holli ɗon ɗen kadi wonde si tawi ooti wonday e debbo on tawa omo wondi wonde o yiidataa e makko, dagataako ka o feƴƴina lebbi nayi. Si lebbi nayi ɗin timmi, ko imma o ruttito e ko o wonnoo kon, o wontida e makko, maa ɗum o accita mo goɗɗo goo jomba. Amma yo o luttir non, ɗum fof mum dagataako. Haray ka needi, no waɗa needi ndin no gaste gerdeede, hara ittere mone alaa e muɗum. Ko yowondiri kadi e lorrugol alaa e muɗum, hara ko yeru ko needi ndin wi'i kon, Islaam on no dotti fof ko haaɗa. Naam. Oɗo ka hay tun ko sonnaajo wo himo ne'unoo ñaari mum. Yehi non jooni haa ñaari ndu no dugul ɗi moƴƴa, parce que o yaltinay ndu o ferma, kono tuma yani, ndu yani ndu ko ka danki ndu arata ndu toña ndu ɗoofa ndu fow. O gerdi e mayru non haa ma si ɓe joƴƴini maaro ko ton tun. Jooni non mo huli ƴettugol ndu naɓa hay koya, ndu yaha ton ndu letto, ndu sonjo, o heɓa bakkaatu. Mo huli kadi warugol, o anndaa ko honno o gerata, ko ɗum o faala anndugol ko honno o gerata, o sortodira e ndun ñaariiru. Ɓay ndu lorri mo moƴƴa. Si tawi goɗɗo jarriboraama ne'ugol sifa koy daabehoy, ko yo wonu yurmeteeɗo. Ko waɗi daabehoy koy fawaaka. Fawaaka, hakkil alaa, yani, mara taklif, innugol ko ni en. Himo waawa non ndaarude no waɗira heedo. O waɗa nande cuhum, wano o bare hoy koye waɗante cuhum maa ko nandi e muɗum. Kun cuhum hara, himo anndi kun ɗon ɗen sabbundu no woodi. Ko wiyetee kon qafas, sabbundu. Ɗum ɗon ko fii cuuɗi culoy, coloy, maa cuuɗi ñaarihoy, maa cuuɗi barehoy, maa ko nandi e muɗum. Hara o waaway marde ɗum ɗon ton, o addana ɗum ɗon ñaametee, o addana ɗum ɗon njaram, si nawni kadi o ñawnda, o jonnita hakke muɗum on, haray mo anndi ko honno o jogori. Si tawi no lorrude mo no arde hay ka danki makko, e tuunina e ko nandi e mum, tuundi ñaari ko no wondi e ñaw. Tuundi e ñaw. Ko ɗum waɗi ñaari no laaɓi ka sariya. Ñaw. Ko ɗum waɗi si Allah no waɗi ñaariiji ɗin ko hasii kon, si ɗi tuuninii ɗi iray. Ñaariiji ɗin ko hasii kon ɗi asay, ɗi ikka ton tuundi ndin ɗi ira, fii wota lor, ɓay kañum no wondi e tuundi ndin no wondi e nawnaare. Jooni non si tawi ndun ɗon ko jarriboraandu dugulayaagal, hara ko ka danki maa ko nandi e mum, hara yo gerno o pottinira ndu, hara naa no lorrirta waɗangol cuhum maa ɗum jonnugol ne'ayɓe ɓen ka ɗumaaji, kippa fii no o waynondira e mum hara o lettaaki. Naam. Hay to kay ko suka, o lanndi ko ɓe woni e nokkuure, jooni non ɓe waɗi e nden nokkuure ɗon. Kala si ɓe nanngiti gorko ɗo e debbo janano, ɓe waɗi ko ɓe yoɓinta mo. Ko ɗum ɓe waɗi ka sariya programme maɓɓe, si ɓe nanngidii ɗo suka e goɗɗo sonnaajo ni, ɓe waɗani mo ko ɓe yoɓinta mo. Ko wo jooni noon, si tawii no dagii kon ko ɓe itti. Yoɓingol alaa. Sariya rewetee ni. Si tawii o ti kon ko boni ɗon, ko anndaa kon zina. Tawi ko ƴettuɗo, sariya mum on no waɗaa ko honno? Sariya mum on no waɗaa ko honno? Kono ittingol ngol dagaaki. Fewndo Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, nde goɗɗo wondunoo e golloowo, ɓe wondi haa e laawol, on ɗen nanngidaa e suddiiɗo go'o. Ɓe ittinno suka on, maa ɗum mawɓe suka on ittinaa dammi 100 e korɗo. Ɓay ɓe arii ka Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, o jonnituno ɓeya few. O innuno korɗo on e dammi ɗin, yo joom mum jonnite, naa non sariya. Amma o suka, ko yo focce 100. O tuŋarɗe kañum kadi hitaande, bi maana o pottine e nder ngon weeyo bonɓe ɗon. Yani, amma enen innugol ko yo ooti ittine alamaani, maa ɗum ko yo yoɓine o soke, maa ko yo waɗe ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon fof naa sariya. Sariya on ko rewgol ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo, ko ɗum fii kon ko yowndiri e ɗin piiji. Amma haldugol fotti wonde kala nanngidaaɗo e debbo ko yo ittine ɗo hasaaba kaari, ɗum ɗon naa sariya on wi'i ɗum ɗon. Ko yimɓe ɓen haldi fotti. Allah ko, amma ko Allah daali kon, ko jaldu foccugol wonande mo resa resaaka. E rajmu, rajmingol wonande resuɗo maa resaaɗo. Naam. Leeral no yonaani. Oɗo kadi ko suka, o kotiraaɓe makko ɓen ko yeeyoowo carburant. Jooni non, e ko ɓe soodita ton, anndi hay si bidon ndun golli haa, haray ndu tiirike. Jooni non, si o yahii ton, ɓe loowanay mo haa heewa, ɓe o gollidata ɓen kanko. So artiri, so ari ka makko, kanko o daara embere bidon ndu hawru ɗiɗi ndu 20 litres. O waɗa haa embere ko 20 o woni ɗon. Kamma ko noon so soodoyay ka ɓeyto, kanko ko ɗi jani ɗa o naɓata. Ɓe loowana mo haa ndu heewa. Kono hara ɗin ɗon ɓuri, ɗin ɗon jooni no ɓuri 20 litres on. Ɓe looway kay haa heewa. Amma kanko so ari, o waɗay haa ka 20 litres o won ɗon. Hara kadi no heddi ko ɗum wonta nden ñaawoore ɗon. Dagaaki. Dagaaki few. Ko ɓen ɗon haray no hulɓini wota ɓe nanndo e ko Allah daali kon. Alladhina idha staw, on no, aya on ka Suratul Mutaffifina. Waylun lil mutaffifin. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun. Si mo ƴettude bidol, o naɓa soodugol, o naɓa ɗon ɗi ɗon o ñeɗa wano bidon on, si ko ƴettaynooɗo liitir 20, o ƴetta wano liitir 21. Hein? Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Nde kanko e mo yeeyitoya, o watta ka bidon mo 20 litres, 1 litre on, o wujja on ɗon ɗen, o yeeya feere, dagaaki few. Islaam on ka gollondire, ko bee laaɓondire. Moodi e hino, ko bidon on ko liitir 20 mi ari soodugol. Waɗanee lan liitir 20 on. Si ɓe feƴƴini waɗi liitir 21, ɓe inna o, ɗum ɗon no fawi. Ko an non anndi si okkay lan e si okkataa, kono ko 21 o ɗon wonta. Fii mo duwa naɓude kadi bidooru ndu tawata ndun feƴƴita. Woni soodirde. Ko liitir 20 woni soodde, o sooda liitir 20. Si ko liitir 10 o sootta, o sooda liitir 10. Kono yo soodi waɗa liitir 20 on o soodi, ɗum ɗon dagataako. Mi nara e ngal ɗo ɗe, ko woni tun ɗo, musidɗo men mo Burliwel Kine. Ko non o nodditori ka profil makko. Mo heɓi ɗo annde, mo haray mo lanndi, e wallito mo ko honɗum Lislaam wallitorta mo e oo ɗo alhaali. O inni, himo sonjodi e ko wiyetee mugaye, kañum ma e kulol. O haray ko honɗum wasiiɗo ɗum ɗum. Haa ni, si tawi woni goɗɗo heɓii sifa ɗin jarrabuyeeji, haray ko yo moolo Allah. Abu Umamat al-Bahili radiyallahu anhu, o sahaaba, o arno o tawi Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Nulaaɗo, miɗo jarribora anndeeji e kulol e maapere e baasal e satteendeeji. Lonnginan ko miɗo du'ora, mbela jo Allah no ittanammi ɗum ɗo." Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama yeetii mo ɗon yo janngu du'a, "Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzn, wa a'udhu bika ajzi wal kasal, wa a'udhu bika min al jubni wal bukhli." Sifa ɗin ɗon du'aaji. Jannga ɗum ɗon, toro Allah, yo Allah ittan mo. O ɓeyda kadi tiindaade e janngugol Alqur'aana. O tinno e janngol Alqur'aana, juulgol jemma. O toro Allah, yo Allah lan ɗon ittan mo ɗi jarrabuyeeji ɗi o waɗi e makko. O waɗa du'aaji mbela jo Allah on no hayfinana mo. Aywa, jazakumullahu khairal jaza. Haray en torike Allah yo Allah Taala on jaɓan on e golle moƴƴe ɗen fof e muɗum, e yaafano en bakkatuuji meɗen en fof. Waɗana en jam, khayra wa afiya tan. Haray ka radio Laawol, Facebook Laawol Kisal ɗo. Salmini on buy gaade, torani on du'awuji ɗuuɗuɗi, kamɓe naatuɓe ɓen e organisateur ɓe ɓen ton fof maɓɓe. Ɓe tori ɗin kadi, e ɓeydaje en. Waɗana en jam, khayra wa afiya tan. Enen kadi ko tawata hino sonji en ɗo e nder leydi ndin ɗo, kon Allah waɗana en ɗum ɓuttu, yiltindirana en no ɓuri e moƴƴirde, hara kadi ko nafata en anna e laakhara o addani en. Ma on no ɗuytora kañum kadi saakitagol e leydi meɗen ndin ɗo, ɗe yaha haa ka woɗɗi fii heɓu nafoore, tawa nafoore ndon no wawnoo heɓaade ka leydi muɗum ɗo, ɓay fayda no waawa wi'eede en sanna ko nafata yimɓe ɓen ɗo ɗe. Haray ɗen darowa ɗo ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا ما تحب وترضى. صل على محمد وآله وصحبه وسلم.